kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande kuɗon yo Allah waɗanin jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettake lalgotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal aduna fof broso waw holluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude hande jayndeli ɗini ande hakkillaji fof hanke ko hen wino woni procès hakkunde Adji Sarr e Ousmane Sonko fo wona ko duubi sappo Ndeye Khady Ndiaye wiya ko duubi joyi ɗum procureur wala woni yidde procureur nane nder jayndeli ɗi ha tengte Doudou Ka biɗo bandiji ko jande dow mum walla mbiyen wadboniyankoɓe kadi hakkunde USAID e Sénégal joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiren jayde li quotidien noon e oɗo subaka hande kañum noon ari tan koye banggue gueɗe Adji Sarr e Ousmane Sonko ɗum noon toon to tribunal to ɓe mbi hanki ko procès mo ganduɗa kanko Ndeye Khady Ndiaye beele kanko waɗa agneau de sacrifice o ɗum noon woni namdal ngal ganda ko kañum fawa saabu noon o alano hay défense goto saabu avocat ji makko ko holluɓe mo caggal ɗum tigui jayde li quotidien arte oɗo subaka ɓe garte konngudi Amadou Ba faade tan e renforcement mo ONAS wiide ONAS foti ko wallitede e beele tan liggey moɓe ma won ko ɓuuri tengtude garen ha joni jayde l'observateur e oɗo subaka on ji Adji Sarr waɗi musoru mum boɗejo kanko Adji Sarr noon ɓe mbi ko hanki way kono joɗiɗo amo tan haala walla omo yete artay histoire film pornographique elle tan konngudi ɗi ganduɗa welani nande e noppi hanki nanama toon to tribunal to yete ɓe mbi noon kanko Adji Sarr o namnoto ko milliard piccal million ngaji ɗum noon joyi walla milliard piccal feccere ɗum woni ko ganduɗa amo namno ɗum kanko yete Adji Sarr wiide yete ko ɗum o foti dampede kanko gynécologue biyeteɗo Alfousseyni o wi ko waɗi yette prélevé e Adji Sarr kay ko wayno sperme garen ha joni e oɗo mo ganduɗa woni Ousmane Sonko ɓe mbi ko kanko procureur yiddemo ko woni yo soke duuɓi 5 ɗi prison kono noon ɗo joni wi ko to banggal viol noon ala fo haqqillaji ɗiɗi wo dañi hen ɗum foof koye nder jayde l'observateur ɓe mbi Ndeye Khady Ndiaye ɓe mbi ko yo soke duuɓi hitande nde ganduɗa ma lelo ɗum e tan duuɓi 5 ɗi ganduɗa to banggue viol to ko mo ganduɗa yete ko jaaɗuɗo baɗannoɗo viol oɗon woni complicité mo ɓe mbi wo garen ha joni jayde les écoles e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide ko récit walla tan ko ɓaɗano joɗiɗo ne tindana yimɓe tindiɗi belani nande noppi ɗum tagui ɓe wadde exuji tati ɓe mbi e baro Adji Sarr jooɗi ko wela haali ɗum noon ko jayde leydi ko ari hen oɗo subaka o wiyete massage ɗi ganduɗa yete massage uji toride ɗi wo haali walla massage uji ɗi ganduɗa welani nande kanko Ndeye Khady Ndiaye noon kanko tan jooɗino e baro amo yete
waɗa défendre hoore makko walla kanko tan dandanno hoore makko hanki ɓe mbi maître Ela Diouf kañum wi tan ko yo ko gueɗe ɗe laɓɓine ha laaɓa beele ma leer e jeese sénégalais ji ɗi. Kanko procureur noon ɗo joni o waɗi fixé sentence makko. Garen ha joni jayde besbi le jour ari tan wi ko hanki wulino diaw toon to tribunal to yeta hayso tawi Ousmane Sonko tawano ko ɗum ɓe mbi parquet wi ko 10 ans 10 ans ji ɗiɗon noon yo sokke duuɓi joyyi ɗi ganduɗa ko lelotoɗo ɗum noon woni ko ganduɗa ete ɓe gaddi ɗum ɓe mbi Adji Sarr oɗo saaha kay e Ndeye Khady Ndiaye ɓeɗon noon kuccitno hanki kanko Adji Sarr noon ɓe mbi tan ko wala fof ko hokki oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Ndeye Khady Ndiaye ɓe mbi gynécologue o kañum wi ko wayno sperme o itti ɗum e Adji Sarr. Kanko capitaine Touré noon o wi ko ganduɗa kañum woni PV o koko wayla ko ɗum noon woni konguɗi makko ganduɗa ɗi o addi saabu wi ko PV gadanowo e moɓe battidi jogade o wona gotum grand ko ganduɗa kañum woni grand panel noon e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide Ousmane Sonko noon Adji Sarr koko ɓorimo ha laaɓi e yesso ɓe ganduɗa kamɓe goni ñawoɓe ɓe mbi ɗum noon tigui kewno hanki toon to ganduɗa woni to tribunal to ɓe mbi Moustapha Ba kañum noon oɗo saaha signini hakkude muɗum e USAID walla hakkude mo ɓe e États-Unis gam tan no hakkude nde ɓuuri ɗatirde koppareje ganduɗa ɓe keeɓi ɗum. garene jayde vox populi noon e oɗo subaka ari tan e Serigne Saliou Gueye mo ganduɗa fawama junggo oɗo saaha. Kanko Serigne Saliou Gueye noon wiyama usurpation de fonction mana mo waɗa journalisme taw wona journaliste ɓe gaari kadi e ko ganduɗa woni outrage à magistrat woni suutude konguɗi ɗi ganduɗa ɓe potani fawde ɗum e dow magistrat ji ɗi ɗum woni ko fawa ko ɗum noon ɗo joni o nannama e dumbirdu ɗum ko hanki wonno ɓe mbi Ousmane Sonko ko watta risque ɗo joni woni duuɓi 5 e duuɓi 10 ɗi ganduɗa ma won lelo ɗum e prison walla tan duuɓi 10 ɗi ganduɗa ma fawe dow makko. Kono noon ko wawi en wonde fo délibéré o dañata ko 2 lewru juin so Allahu lamɗo jaaɓi. garene jayde Sud Quotidien kañum noon wi tan ko procès mo ganduɗa ala yette danduɗomo oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Ndeye Khady Ndiaye saabu noon ko kanko tan huccitno e ɗiɗon juge uji hanki saabu ɓe ganduɗa goni avocat ji makko ko ɓe gedduɓe ɓe jalti saabu ɓe jinno ko yo procès o yowe ɗum noon ɓe dokkaka ɗum ɓe goppi oɗo mo ganduɗa woni Ndeye Khady Ndiaye huccite ñawoɓe ɗum noon haɗani ñawore nde dañde hanki. garene jayde Dakar Times noon wi tan ko toon to ganduɗa woni diwan mo États-Unis noon hakkude muɗum e Sénégal nani ɓuura ɗarde saabu ɓe mbi ko aɓene mbaɗa soutenir démocratie Sénégal. ɗum woni ko Dakar Times ari e oɗo subaka ɓe mbiyete ɓe ciññini kayitaji walla ɓe mbaɗi ciifoje ganduɗa ete koye ɓuural Sénégal wonta saabu ɓe jaltini koppareje ko tolni milliard uji 17 gam tan wadde ɗum e leydi ndi. Kanko ministre mo ganduɗa noon kanko jogui ngal ɗon banggal o dari tan ko wiide hakkude Sénégal e États-Unis noon ɓooyi saabu gila ko ɓooyi nde ɗon hakkude koko ganduɗa yete aɓe mbaɗa ciifodire gaddoje yete ɓuural walla tan ko ganduɗa to banggal économie Sénégal ko ɓuural mum wonata. garen ha joni jayde Direct News ɓe garti ɓe mbi USAID waɗi débloqué ko tolne milliard uji 17 gam tan surtout wadde renforcé ko ganduɗa ko kañum fayi to banggal cellal ɓalli saabu yeteɓe ƴewtidi ko rewɓe wasoɓe pittali mumen soni jibini walla cukalon ganduɗa so jibinama mbasa pittali mumen e rafiji ganduɗa ne wawno wasde ɗum noon saabi ɓuuride wadde renforcé ngal ɗon banggal beele ko way noon ma wayru yiyede kanko noon ministre mo ganduɗa ko woni ministre des finances oɗo saaha o darima tan kanko Moustapha Ba ngar wiide yete Sénégal noon etan États-Unis ɓooyi ɗum noon guila 1961 ha joni ciifodire ne waɗay hakkude mabɓe wadde noon ko wayni wona ko bettiɓe. kanko ministre Amadou Ba wi tan ko to banggue ɓeɓe ganduɗa conseil interministériel dañoɗo yoɓi ɓuur darade e banggal inondation ji te ɗum il faut wooda koppareje ganduɗa ma yaltine nanne ko way noon. garene gueɗe Doudou Ka ɗum koye jayde alerte quotidien noon wi tan ko Doudou Ka ko baɗaɗo attaqué koɓe yanɓe dow makko jane galle makko ɗum noon koɓe ganduɗa ko watɓe enkagule walla mbiyen wat boniyankoɓe ganduɗa ina sikka kamɓe mbaɗi ɗe ɗon gueɗe koye jayde alerte woni. garene jayde Libération
libération ɓe mbi oɗo saaha arrestation ji ɗi nani ɓuura hewde e leydi ndi saabu ko ƴewtinda ɓeɓe ganda goni saktoɓe kabaruji nani nangue ɓe mbi waɗaɓe placé en garde à vue wiyede outrage à magistrat eko way noon ɓe mbi yiyete oɗo journaliste Serigne Saliou Gueye fawama junggo oɗo saaha ɓe mbi yiyete kanko noon gardiɗo yor yoro ɓe mbi tan ko oɗo saaha woni 3e retour de parquet makko oɗo saaha noon fawama junggo ɓe mbi Matissar Niang Modou Ndiaye mo Bambey TV ɓeɗon fof ko fawaɓe juuɗe oɗo saaha ɓe mbi e to banggal Pastef mo Fass Cheikh Tidiane mo ganda ko neɗɗo mo Kaolack ko coordonnateur kañumne e Jim Québec ɓeɗon fo mbaɗama interpellé oɗo saaha ɓe mbi to diwan mo Ziguinchor Oumar Dari kañum ko conseiller municipal woni kadi responsable mo Pastef kankone o nangama altine oɗo ɓennuɗo ɓe mbi mbaɗanoɗo transféré toon to diwan mo Keur Massar ko altine oɗo ɓennuɗo woni Daoud Gueye e wondiɓe muɗum ɓe mbaɗa déféré ko mercredi ɓe mbi Bilal Diatta kañum noon oɗo saaha ndeni waɗe interrogé ko aljuma foti wonde kankone e gueɗe ɗe gandaɓe tumama ɗum oɗo activiste biyeteɗo Ousmane Sarr ɓe mbi kañum nannama e dumbirdu oɗo saaha ɓe garti kay e tan ko fayi e avocat ji Adji Sarr e tan procureur wiɓe yo Ousmane Sonko soke duuɓi sappo walla yo duuɓi sappo fawe dow makko kanko Ndeye Khady Ndiaye ɓe mbi hitande ha fayi duuɓi 5 ɗum ko ganda woni fawama e dow mo ɓe garene Diaynde Stade caftal ɓalli uddata damale oɗo subaka Diaynde Stade noon ari tan koye gardien de but uji ganduɗa ƴewtidama darde mumen ɓenne goni ɓiɓɓe Sénégal ɓe mbi Edouard kañum adi hollidde damal toon to diwan mo Yaoundé Pape Mamadou kañum noon ɓe mbi ko géant mo ganda ko géant mo Alger walla mbiyen ƴammi ɓerde Alger naɓe ɓe mbi Serigne Diouf kañum woni tan daraniɗo Baraki Constantine e toon to diwa ɓeɓe ganda goni Alger ɓe mbi ha joni tan kanko Kader Manga nde o namna faadey kan garowo o wi ko yoɓe mbat feere haaɓe jaaha hen ko nden tigui ɓe mbawata andude noɓe darorto walla noɓe mbaɗirta ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum wonno komin gadda noon joni min guddita hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe hande noon hanki hakkillaji fo ne gonno toon to ganda woni to tribunal to saabu ne anda ha presque 3 heures gueɗe ɗe ina wona hennete woni ko ganduɗa ete hanki ko ñawore ɓe mbino noɓe mbayi maɓe mbat peeje peccorde haaɓe gayna ɗum e ñalawma oɗon ɗum ɗon noon hanki Ndeye Khady Ndiaye ni wiye ɓeɓe ganda kamɓe goni avocat ji makko ko watɓe mo lâché ɗum ɗon noon saabi ɗum ko wonko ɓe ñaguino ko wiide aɓe jogui avocat ji keesi goɗɗi ɗi ganda ko arɓe mabɓe te kadi Ndeye Khady Ndiaye ko debbo mo ganda oɗo saaha jeeya hoore muɗum ko cowiɗo ha tolne presque lebbi 7 ɓe ñaagui noon juge yo hokkuɓe ɓe jaaha ha kanko Ndeye Khady Ndiaye Allah hokkamo jaam hawo hepto ha para ɓe puɗɗo nangude ñalngu fanude e ɗum ko ganda kañum woni procès oɗon ɗum ɗon noon ɓe calana ɗum avocat ji ɗi ganda kamɓe gonduno e Ousmane Sonko saabune anda jugement par contumace avocat ji dañta hen daade saabu baɗaɗo accusé o arani nde ɗum woodi ɓe mbi kamɓene ɓe jantat e tan avocat ji oɗo mo ganda kanko woni Ndeye Khady Ndiaye te so ɗum waɗi yoɓe dokke kamɓene ɓe ƴeewa ɓuura ƴewde dossier o ɗum ɗon ne ɓe calana ɗum nden noon woni nde ɓe kolli caggal tribunal o ɓe mbi kay kamɓe ko way noon ɓe gandi ko droit ji mabɓe koko waɗa bafoué ɓe wadde ɓe darota ko toon nde o yilana kadi ɗum ko ganda woni avocat commis d'office saabu kanko c'est obligatoire kanko oɗo ɓiɗɗo debbo o daña avocat mo ganda daranimo oɗon avocat ne ko way noon wi ko kañum ne dossier o il faut waɗ ɗum maîtriser te pour ɗum ɗon il faut ɓe dokke ñalɓi ɗi gandama ɓe mbaw ƴewde oɗon dossier ɗum ɗon ne oɗon salana ɗum ha wattidi ko kanko Ndeye Khady Ndiaye tan yiya ene jooɗi ne waɗa défendre hoore muɗum nde darde nde muusi
o totta ko 6 yo jooɗo sabu ko debbo mo ganduɗa jeeya hoore muɗum e oɗo saaha ɗum ɗon fof noon hanki rendina kanko procureur o wi kanko oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa woni Ndeye Khady Ndiaye ko complice e banggue viol amo foti lelade hen duuɓi 5 kono kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ne waɗanno gueɗe watboniyanke nder toon gueɗe ɗe ganduɗa moƴƴani to banggue wadde diffusé vidéo ji pornographique ko way noon ɗum ɗon ne yo fawane yo soke hittande jiiɗani noon e duuɓi 5 ɗi ha joni ɗum ɗon fo ɓe mbi kadi kanko Ousmane Sonko kanko procureur o wi so viol wiyama dañi wadde noon kanko Ousmane Sonko omo foti sokede ko timmi duuɓi 10 o yoɓa million e feccere kanko noon Ndeye Khady Ndiaye to banggal ko fawa e dow makko wiyedemo yo yob million ngaji temedere ɗum noon woni ko ganduɗa hanke tellima ɓe mbi noon délibéré o wonata ko go lewru juin so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum ne wawi wiyede ko alhamis janggo so artoyi so Allahu lamɗo jaaɓi ko nden tigui ko way noon wiya ma waɗe e nder leydi ndi ɗum noon ko wiyete ko tan ko wona jaam fof ko jaam ɓuuri ɗum yo Allah waɗanen jaam e nder leydi meɗen onon ne miijo moɗon ne faade commentaire uji yiyande moɗon e procès o yiyande moɗon no gueɗe ɗe yaari ni e no yawri ni ɗum ɗon foof onon ne oɗon jogui hen konguɗi moɗon ine faade to ganduɗa kañum woni commentaire uji to yo Allah waɗanen jaam e kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano ene banggal caméra o ko Djiby Dieng to banggue montage to ko Ali Fall janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ko banam gorko Amadou Moussa Anne daronto on ɗo KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma